weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to likseyba golgol to belendendi to ganki to tulde baali to wuuro djibi alpha to seyyena wuuro mawlo to seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to sincana gurjuma ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mohtar sy to kay haydi ha to galle ceerno aman nene to kay haydi kono on takkusan kadi juula ha e nder galle ceerno amadou tidiane ba to moderne ha to galle makko sama sa killinkara e ko tawi ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie suka Mauritanie najo goto piinoɗo laaɓi e nder wuuro chami nawetenoɗo kay gonnoɗo e nawede to hôpital uji nafteɗo wasi fittandu muɗum to leydi Sénégal police mo Guinaw ɓe teeɓima waɗannoɓe trafic di drogue tawa kadi ɓe kewno ko taji e butelaji gaz mo 12 kilo ɓe mbaɗa e mum wuddere ɓe mbaɗa nder hen drogue kewɗo ɓe cuude ɗum ko on trafic ɓe mbaɗannoɓe teeɓama adada ɓennuɗo to leydi Sénégal état major des armées mo leydi France ɓe koliri tigui wonde ɓe mbaɗi yimɓe ɗiɗo e jaggue mawɗe jeeyaɓe e fedde witede état islamique dans le grand sahara kabaruji men joolam jabiri ma en jaaha to leydi Inde to leydi Chine to leydi Haïti ha to Turquie bisimilla mone ketti hotondirte joni jañoɗe ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗiɗo ɓalawale ganol kala labɗo reedu ummalaɗo wune newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa sanne safra rafiji kewɗiɗo ciidi jiida ciirol omo jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi so tawi a ƴetti hen fannu goto sa ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e tati rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e jeenayyi rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawrane ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita ronkoɓe sowade e rewɓe daroraɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yawrane ɓe rewɓe kadi ronkuɓe resede wonduɓe gorko seydani walla gorko ladde ceerno Djiby Sy ko labdori ɗum alaɗo woni so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi wonimo hoore mum wakliti ha haɓɓa walla gonduɗo e jano e barogal ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓerde ma o hoɗi on namdi ma tan ko inde maɗa e inde nene maɗa o haalanma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy base makko ne tawi nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leggal bitegal nektet sara jeere nettet ceerno Djiby Sy ne jogui base mum to leydi Mali to Nioro commune ko tawate toon ne wiye Samba Sy numéro mum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro téléphone mum ko 42 ko 47 numéro ceerno Djiby Sy ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu mallaɗo wune musibitiɗo malluɓe Ganndal hannde ceerno Djiby Sy en wiye dendagal kelineɓe mum kala garowo yo addon nokku mum to waɗi safruji mum ceerno Djiby Sy ko jawranɗe ɓen worɓe yawɓe yitade koye mumen walla jippiɓe leeso walla ustoraɓe goraku omo andina yimɓe kadi o heeɓi leɗɗe kese pul omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku to neɗɗo bawɗa wonde ceerno Djiby Sy komo Allah lumiri hande Ganndal mbadden dando faade makko docteur
Djiby Sow safriyanke wittiyanke mojjomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djiby Sow taweteɗo ɗo ñalawma hannde to cuuɗi meɗen kiidira ene waɗa dendagal bandiraɓe julɓe dendagal bandiraɓe fulɓe kala omo wiya en juule mo wuuri a jomiraɗo rokki en tawede hikka yo rokku en tawede mo wuuri taw kadi ɓen ɓe o jokkodiri kala goto hen kala ene dañi sago muɗuma docteur Djiby Sow tawete to cuuɗi meɗen kiidira saaha mo tawe toon to Jawara walla ni base makko ene tawe toon to Barkewi e nder galle ceerno Sari Boubacara Haydara sa yettima ɗon haajuma kala humtima docteur Djiby Sow safriyanke ngana ko wayno fibron kiis nem hémorroïde prostate hémorroïde gonɗo nder e boowal kala ko noonne kadi donkude ɓesnude noonne kadi usturaɗo gorago neɗɗo ɓuutowo gonɗuɗo e tension kame diabete kala docteur Djiby Sow ene safra ɗuma sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00 221 77 244 92 84 wonko waɗa mbiyen 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp mo leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 docteur Djiby Sow ene andina dendagal almuɓe mum kala ɗo gondona omo jogui hattan wawde nelludema leɗɗe maɗa docteur Djiby Sow ene wiya en Eidul Mubarak Keɗtoɗe kabaruuji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone aljuma nogas e tati lewru morso hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehli men Saydou Abou Bah honno mbiɗen en gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen Sidi Wul Zahaf ko jagorgal kalfinalgal ko fate Cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kollori alkamisa hanki o wonde e nder leydi Mauritanie kala ko temedere capanɗe tato neɗɗo tawa ko fiɗaɓe mboroso coronavirus ɓen temedere capanɗe tato noon barkewol e gueeru wondude e monguel e chami e tigzigza wuro hen kala ko neɗɗo goto so tawi ko atar ko yimɓe nayo mujiriya ko yimɓe ɗiɗo sehil babi ko yimɓe ɗiɗo ak juste ko yimɓe ɗiɗo zoyrat ko sappo e goho neɗɗo no adibo ko nogas jeenayyi neɗɗo woni fiɗaɓe toon coronavirus heddiɓe ɓe kala koto wuuro Nakchot lamorgo leydi ndi to Nakchot noon liksar ko yimɓe ɗiɗo darnayima ko yimɓe joyo to wiyete darnayima ko yimɓe joyo so tawi ko legal Riyad ko yimɓe joyo Elmina kañumne ko yimɓe joyo Arafat ko yimɓe jeetato Tavrak Zeyna ko sappo e nayo neɗɗo Tayyaret ko sappo e jeeɗiɗo Tujinina ko yimɓe nogas e nder ɓe cellano ɓe kadi hen capanɗe jeeɗiɗo e joyo kepti cellal mumen hano hannis ni pati galleji mumen neɗɗo goto hawre ladial e oɗo saaha joni noon Bilal yiɗi Mauritanie ko fate coronavirus ko nogas e tati ujunere fawi temedde nogas tato neɗɗo winditiɓe doggol he hen ujunnaje nogas e goho e capanɗe jeetato e yimɓe joyo keptino cellal mumen hano hannis ni patino galleji mumen temedde joyo sappo e jeeɗiɗo ko woni ko hawre ladial ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni to Chami suka Mauritanie najo goto waɗanoma ko wiyete agressé tawi kadi ko laaɓi o yiwono to wuuro witengo Chami hakkude Chami noon tawi hakkude Nouakchott faade Nouadhibou police ha police noon holliri tigui alkamisa hanki o subaka wonde kay o hawre ladial kanko noon kanko piyaɗo laaɓi o noon e saaha tigui o wonno e waɗede évacué woni tigui nawede cuuɗi cafrirɗe Nouakchott koye lawol hawre ladial ko adi komo yetto juuɗe safroɓe kanko baɗɗo ngal ɗon balal noon e oɗo saaha joni omo tawe tigui e juuɗe dadiɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni préfet woni hakima mo Ayouna hono Cheikh Saïda Baguili kanko waɗi oɗon waɗi supervisé woni tigui o ardima cérémonie ñande alarba ɓennuɗo
bennuɗo o woni tigui ñande julde taske nde taw ko cérémonie dokkirgol ko faati e mbaɗu woni tewu gona tebbuji noon taw ko viande rouge woni tigui tewu mboɗewu wawi rokkede e yoga e galleji tawa kadi ko yoga e pooya taw ko miskineɓe tawateɓe e nder nde ɗon ha falde ɗiɗo mogaddaji noon kañumen tigui woni heɓɓe ngal ɗon ha ballal ko wayno tintan ko wayno ko benni ko wayno ayyuna ɓeɗo noon ɗiɗon nokkuji noon fodde ujunnaji ɗiɗo neɗɗo taw ko ɓuurɓe jojjude kay e rokkede woni ɓuurɓe wonde miskineɓe mbawi hebde tigui ngal ɗon ha ballal ha no hannirta ni ɓe mbawi hebde ngal ɗon ballal ha no haaɗiti ni ballal ngal ɗon tawa kadi ko ONG woni association nationale d'aide aux orphelins tawi kadi koye gardugol e ballirgol croissant rouge kañumen tigui mbaɗi ngal ɗon ballal ha no hannirta ni ɓe kolliri noon ballal bangal ni kadi en ɗamini waɗede walla waɗanoma kadi balle mbaɗi ni waɗanoma e nder hoddela charri waɗama kadi ha e nder yoga e wilayaji tawateɗi e nder nakcotto kabaruuji men e ɗemgal pulaar so ɗum mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen caggal nde leydi Sénégal mawnino julde mum taske tawa kadi julde taske nde mawnina koye balɗe ɗiɗi woni ñande talata ɓe hen mawnino ko ñande talata heddiɓe ɓe ko ñande alarba caggal ɗum noon tolirama tigui guila alkamisa hanki o noon on guila alkamisa hanki noon teskama tigui ko sagataɓe halfinaɓe ko fati e laaɓal wuuro Dakar woni tigui halfinaɓe ko fati e fittude wuuro Dakar ko kañumen daari golle darde fayida no fewi ko fati kay e fittude dendagal ittude ñonkoto e cawɗi wondude e cowodiriji kewɗi beddanoɗi e nder yoga e puɓelaji ha e sakuji puɓelaji tawateɗi e nder galleji he kala teskama noon ko camion ngaji mawɗi no fewi saabu fodde ujunnaji e tati sagata ko ɗum tigui woni ko fodde ujunnaji tati sagata ɓen tigui woni halfinaɓe ko fati e pittugol e laaɓal wuuro Dakar caggal julde taske nde ɓe kolliri noon yoga e leeɗe kadi ko camion ngaji taw ko camion ngaji dufoji kurdelaji kañumen natata ha e nder booli ha e nder beddaji mbawa tigui collection de e kala saaha beele dendagal joguiɓe ñonkoto e joguiɓe tigui sakuji men puɓelaji e nder galleji men mbawata yaltinde tigui ɗiɗon puɓelaji paye camion ngaji he mbawa tigui yuppude hen hano hani ni Dakar naɓe noon kolliri hen weltare mumen mawde no fewi saabu kay hollirama balɗe ɗiɗi caggal julde so tawi kay puɓelaji ɗi dufaka guila e cowdiri ha e cawɗi ha e kedde tew kala ene heewi tigui e bumsude e gueɗe baɗe noon tigui kala ene heewi lumgol mum tampinde yimɓe no fewi ha tengti e nder galleji paaɗi no fewi e oɗo saaha taw ko saaha udde saaha nguleyki ne teska tigui lumgol ne hewno tampinde yimɓe no fewi ko ɗum waɗi noon Dakar naɓe kolliri hen weltare mumen no fewi e oɗo kay saaha joni e ɓeɗo ujunnaji tato sagat taw kadi joguiɓe camion ngaji garɗuɗi jadduɗe jamanu wawde ittude ɗiɗon puɓelaji kala e nder Dakar teskama noon hollirama noon e julde taske nde e nder wuuro Dakar ngo goto fodde ujunnaji 6 tonnes taw ko puɓelaji woni mbalis ɗum tigui woni ko fittete e nder wuuro he caggal julde taske en ɓe kolliri kadi e holliri noon yimɓe hewɓe noon kolliri hen weltare mumen no fewi ha joni ko leydi Sénégal keɓɗoɗen police mo Guénaw teeɓima ɗeɗo balɗe wonine aɗa ɓennuɗo ɓe mbawi teɓade ɓeɗon sagataɓe taw ko dartonoɓe wadde trafic drogue ɓen waɗannoɓe trafic drogue noon ɓe keewi hutorade ko gaz uji butelaji gaz mawɗi ɗi cagguinitteɗe woni de 12 kilos ko ɗin ɓe keewi nawde tigui ɓe mbaɗa hen wuddere butel hen kala ɓe mbaɗa e nder mum fodde kiloji 4 drogue ɓe dutto kay ɓe nawta soudanoɓe pawa hen pentire ha watano butel kessuni nene ɗo noon ko heewi wadde kala ma metteɓede ɗum saabi noon aɗa ɓennuɗo o ɓeɗon taw ko police halfinaɓe ko fati e nden ka e kisal Guinaw kañumen tigui mbawi teɓadeɓe tawama noon ɓe jogui butelaji kewɗi butel hen kala kadi ne waɗi oɗon drogue e oɗo saaha joni noon eɓe tawe tigui e juuɗe dadiɓe en ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar to Rosso Sénégal paɗen enquête nana jokki ha joni ko fati kay e yiilade oɗon jooɓinoɗo fit fati e wargo oɗon tawa kadi ko adjudant douane jooɓanoɗo e nder suudu mum ñande so weeti ko julde nde e nder Rosso Sénégal hollirama noon ko ni suspect neɗɗo gadano ɓuuɗo tumede kay ko kañum yooɓi fittanu makko ne tawe tigui e juuɗe dadiɓe e oɗo saaha joni teskama noon o noon ari ko ha e nder suudu makko caggal nden namdi tigui yo yoɓɗuma haalis mum oɗon tigui o wona ñagade ɗum yo muñammo seeɗa ko ɗon o yaltini fitel makko o roosi on kuure e condi ko hen wasi fittanu mum
kanko tuumaɗo wargo ngo noon tawi juuɗe dadiɓe hollirama kadi wonde téléphone portable mo yobino fittani mum woni douanier on douanier tawa kadi ko douanier no biyeteɗo lewona yuga fayi baranoɗo noon hollirama tigui téléphone mum tawama e juuɗe makko kanko oɗo saaha joni tubaɗo kañum yooɓi fittandu ha joni noon enquête o nana jokki ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar Macky Sall hoorejo leydi ndi o waɗi hommage gonnoɗo sehil makko kiiɗo tawa kadi ko jaltuɗo aduna mo renduno parti biyeteɗo tigui libéral on noon woni biyetenoɗo Awa Diop noon ko mennoɗo wonde député woni no kadi ministre e saaha laamu Abdoulaye Wade e dow landa wiyete ka PDS ko guila alarba nogas go lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goo o yaltuno aduna o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e tati ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati ko nden woni lawol makko gaddunol o suuɓa tigui wonde député lawol gaddunol makko wonde député caggal ɗum kadi o waɗa ministre délégué auprès du premier ministre wonno ko 16 octobre 2006 waɗa remaniement ministériel haɗani kadi wonno ko hitande lewru février 2007 haɗani kadi o heddima e oɗon poste o heddima e poste o noon ha kay e saaha laamu oɗo biyetenoɗo sumare nde waɗa premier ministre ko on tigui itti oɗon poste woni tigui ko wiyete délégué auprès du premier ministre ko nden tigui o itta e oɗon poste ɗum wonno ko le 5 juillet 2007 Macky Sall noon duwanima dendagal famille makko kala ko noon kadi duwanima maître Abdoulaye Wade mawɗo landa PDS ko noon kadi o duwanima dendagal landa ka kala ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate Cellal AD kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui aljuma hannde o ko ujunnaje ɗiɗi e temedde jeenayyi capanɗe joyi e yimɓe tato kolkisa nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi e nder holkiso he ɗon ko ujunere capanɗe nayyi e goneɗo tawama e jaytigo fiɗaɓe mborosa coronavirus ñalawma hannde o kadi laatima ñalawma ɓurɗo musde ko fate banggue raɓo oɗon mborosa coronavirus to ɓetama e nder pourcentage ene holliri tigui wonde e nder temedere kala hen 35,25% woni capantati e joyyi piccal nogas joyyi ko fiɗaɓe e nder ɓen noon hen temedere capanɗe joyyi e joyyi ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafio temedde jeetati capanɗe jeetati e jeegom ko ka communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti rafio e nder ɓe cellanoɓe kadi hollirama temedde ɗiɗo e capanɗe joyyi e jeeɗiɗo keɓtino cellal mumen ha no hannit ni paati galleji men capanɗe nayo e tato en tampisanne ma mballite to banggue fofago ene tawe to hôpital principal mo Dakar e to hôpital mo Fann yimɓe jeetato kadi kawre ladial leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe joyyi e joyyi ujunere e temedde jeetati capanɗe jeegom e goho neɗɗo winditiɓe e doggol corona e nder hen noon capanɗe nayyi e nayyi ujunere temedde jeegom e sappo e goho keɓtino cellal men ha no hannit ni ujunere temedde capanɗe jeegom e nayyi neɗɗo ɗum woni ko hawre ladial ñalawma hannde o kadi ko hedde juuɗe safroɓe nder jewko leydi e kala tinaɓe ne gonde e coronavirus ko ujunnaje jeenayyi temedde jeenayyi capanɗe jeetato e yimɓe joyo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen président communicateur traditionnel mo leydi Sénégal hono Elhaji Mansour Mbaye kewɗo wiide deggu o waɗi tigui haalande makko woni discours makko on discours noon koko fati e julde taske o waɗi dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala dendagal julɓe kala o waɗi ɗumen julmo wuuri o waɗi erango kadi faade dendagal ɓesgu Sénégal naɓe kala nde darto no fewi no darde men ponno mbawa tigui notoyade ngoɗo ñakko ko fati heɓade mboroso coronavirus o holliri kadi moni kala ne ƴettata responsabilité mum ha timma salo rabde kadi salo raɓede oɗo mboros coronavirus tawa kadi jomum waɗata koko wiyetede geste barriére woni tigui wadde cuumorgal mum sodarade sabunde e kala saaha wadde gel antiseptique e salede ƴiñodiral e nokkuji kewɗi yimɓe kala nde jomum nentoto ha no fewi ha no hannirta ni e oɗo saaha musɗo gonaɗo tawa kadi ko saaha moɓen peƴata tataɓire dampi e oɗo saaha e nder leydi Sénégal o waɗi haalande nde noon discours o tigui koye télévision tawa ko télévision leydi ndi woni télévision nationale biyeteɗo RTS o duwanima noon dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala nde jaam duumoto e muɗum kisal e sécurité kala nde duumoto e leydi ndi o duwanima kadi dendagal ummal islam kala o wi ɗumen julmo wuuri ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar so leydi Sénégal ha joni Mouride leydi Sénégal ha joni Mouride Sénégal naɓen tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna khalifa Serigne Mamor Diara Mbacké hono biyetenoɗo Serigne Abdoulahi Mbacké
Abdoulahi Mbacké noon yallay buura ko mawɗo ko mawnuma Serigne Touba o yaltiri aduna ko aljuma hannde o ko antirnoɗo oɗo saaha kala to hôpital Mattalal Fawzeyni mo Douba o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeenayyi e capanɗe jeenayyi e goho woni 91 ans ko ɗum tigui woni ko yaltiri aduna ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar to leydi Sénégal to Kaffrine nokku wuuro wiyetego Fass Gouloukoum ene tawe tigui e nder commune mo Ɓuulel population o noon e oɗo saaha joni tawe tigui e ɗom ka cettu kono feewi caggal kayne forage mabɓe jerguiti e leydi saami e leydi e oɗo saaha joni ko heewani yiyede forage uji ɗum tigui woni ko forage o waɗi samde yande e leydi e oɗo saaha joni ɓe kolliri noon e oɗo saaha yoga e ɓuulel naaɓe kala duttiti koye boyli mumen e ɓulli mumen ko hen duttiti kay mbeɗen mbawa hebde ndiyameje ɓe mbaɗi erago noon ha tengti e maire mabɓe biteɗo Ousmane Ndiaye noon ko maire ɓuulel o waɗi erago faade dendagal laamu leydi Sénégal kala e faade joom galuji nde paabotoɓe ko ɓuuri yawde e yaccade noɓe keɓiri forage mabɓe hano hannirta ni saabu kaya domine woni saabu noon e oɗo saaha joni dendagal commune ɓuulel e takki ɗum kala taw ko yowitinoɓe e oɗon forage e oɗo saaha joni tawi ɗum ko mawko no feewi eɗen mbiya tan bandiraɓe men e koreji men kala e guure meɗen kala kay nokkuji to joguinoɗen boyli to forage uji gaari e to robinet aji arde foof hoto addan yimɓe woppude e boyli men yo toppite boyli ɗi no feewi e kala saaha ɗi tigguite ɗi mbaɗe ombode ɗi kala saaha kadi ɗi mbawa hutorede hano hannirta ni saabu kay forage ne wawi pande robinet ne wawi kuppude kono boyli men kam meeɗano pande meeɗa kuppude no mbatten hakkillaji no feewi e boyli men mbasano yeɓade ɗum caggal nde keɓɗen forage uji walla robinet aji ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar so nomima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen état major des armées mo leydi Mali e leydi France état major des armées mo leydi France ɓe kolliri tigui alkamisa hanki o wonde daddiɓe leydi mabɓe ɓe hinde Barkhane tawateɓe to leydi Mali mbaɗino opération mumen ɓe jooɓima pittali ɗon sagataɓe ɗiɗo tawa kadi ko jaggue mawɗe jeeyaɓe ndeɗo fedde état ɗeɗo fedde tawa ko fedde seɓɓitinde wiyetede état islamique dans le grand Sahara ɓe mbarano noon ko ñande jamma alarba ina wiyata alkamisa ɓennuɗo ɗo to rewɓajo funnague leydi ndi to rewɓajo funnague leydi ndi kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe gon kamɓe ɗiɗo kala noon hollirama tigui pittali mabɓe itta koto nokku to wiyete Menaka ɓen ɗiɗo noon ɓen hen goto woni biteɗo Richa Al Sahrawi ko kañum wonno homme de confiance woni tigui neɗɗo mum oɗo biyete mawɗo chef d' état islamique dans le grand Sahara ɓurno hoolade on tigui woni mo fittali mum itta kanko kadi omo jeeno e kadi e waɗoɓe yimɓe kala saaha kanko jeeno waɗoɓe yimɓe kala saaha recruté e kanko waɗata kadi combattant ji hewɗe kanko formata kanko heblata ɗumen waɗa ɗumen combattant ji kewɗi kanko heblata ɗumen omo jeeya kadi e wannoɓe janggu mabɓe to nokku to wiyete INAT to leydi Niger haaɓe jooɓinoma pittali kene qime capanɗe jeetati dadiɗo taw ko Niger najo goɗɗo ne wiye Abou Abdourahmani Al Sahrawi on kañum wonno l'autorité moral ko kañum kadi taƴanno ñawoje kañum wiyanno ɓe yo juuɗe mumen taaƴe ɓe yo koyɗe mumen taaƴe ɓe yo ñaawe ñawore wargo omo jeeya kadi kaɓe kewno wiidemo ko vétéran saabu kadi omo jeeya e ɓurɓe ɓoyde e ngal ɗon catala biyetegal état islamique dans le grand Sahara saabu en 2012 omo jeeyano tigui e ɓeɗon no wiyeteɓe Moudiao e ngal sanga wiyeteno ko Moudiao woni mouvement pour l'unicité et le djihadisme en Afrique de l'Ouest ko ngal ɗon catal noon wonti e oɗo saaha joni état islamique ha joni ko leydi Mali keɗɗoɗen colonel Assimi Goïta ko hoorejo leydi ndi pumunno bannoɗo pumirgal mum kay to juma moɗo mo Bamako caggal nde wofna toon taw ko wat bonijo goto yinno yoɓade fittade makko kanko noon caggal ɗum tan o waɗi haalande makko noon ko erade dendagal ɓesgu leydi Mali kala e dendagal international kala wonde kay omo hiisi omo e jaam o gagnaki kadi hay goto gagnaki hen o waɗi erago noon faade dendagal malinaɓe kala no jiɗirta jafodira jerlodira jafodira wona tigui neɗɗo goto woni réconciliation ko ɗum tan woni oɗo saaha joni ko wawata nawrude leydi ndi yesso o duwanima noon dendagal malinaɓe kala o duwanima kadi dendagal malinaɓe wasnoɓe pittali mumen e ɗeɗo oɗo saaha kala e gañiɓe tawa kadi ko gañiɓe jangguji wat boniɓe walla gañinoɓe e guerre ɓen foof o duwanima ɗumen caggal ɗum noon o wawi wadde layye makko tigui hirtude layye makko to galle hoorejo leydi to woni toppale présidentiel to caggal ɗum noon ko ɗon tigui o yaɓani bamule o yeehi ƴuuroyade gabri nene makko tawateni e nder ɗe noon bamule joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar jagoɗo leydi Mali kalfinaɗo ko fate Cellal ade ɓayyini communiqué mum mo tonggode 1.5 ko fate morso coronavirus
ko alkamisa hanki o ɓayini on communiqué holliri noon ñalawma hanki o ko temedde jeetoro yimɓe jeeɗiɗo kolkiso noon tumanoɓe yaato gondani e corona e nder holkiso heɗon hen tatatawama e jaati ko fiɗaɓe e nder ɓe cellaɗo ɓe kadi temedde capanɗe nayyi o ɗiɗo kepti ceeɗa men paati galleji mumen hay neɗɗo goto alamo rafi o yooɓi nogas go neɗɗo nana antiri taw ko wonduɓe corona ene antiri e nder cuuɗi cafrirɗi hen goto ne tampi sanne ma mballiteɗo banggue fofago capantato e jeenayi wonduɓe corona ko nder galleji mumen tawate ko hen keɓata safruji mumen leydi mari noon yaara e oɗo saaha joni sappo e nayyi ujunere temedde joyi nogas jeeɗiɗi minitiɓe e doggol corona hen sappo e ɗiɗi ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeegom e jeetato kepti cellal men ha no hannirta ni temedde joyi capantato ɗum woni ko hawre ladial ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeena ha to wiyete Bafulaɓe ene tawe tigui e nder commune mo Tomora ene commune mo Tomora e nder falde Ubisi Janja e cercle Bafulaɓe ko rewɓe noon taw ko rewɓe rewɓe tawa wuuro ngo wiyeɓe koyemumen ko rimɓe kañum tigui mbaddi toon e rewɓe rimayɓe woni ɓe mbiyeten horɓe ko ɓe mbaddi toon garmi gara musto no fewi e nder garmi gara noon waɗi gañiɓe hewɓe no fewi hollirama noon saabi garmi gara o harande noon ko caggal kayde goto e ɓeɗon tawa kadi ko witeɓe jiyaɓe e nder goɗon wuuro caggal kayde wiɗo yo yaltu guesa mum mbaɗemanno saabu guesa ba ko khalifa makko jeeyi guesa ba o sali noon ko ɗon tigui ɓe tonguimo pimo piggal musgal no fewi ko ɗum saabi rewɓe oɗon diwan Bafule kañumenne taw ko rewɓe wiyeteɓe ko horɓe kañumenne kolliri yan metti mumen no fewi ɗum saabima noon ha garmi gara musɗo waɗi toon hakkude ɓeɗo rewɓe wiyeɓe ko rimɓe e rewɓe wiyeɓe ko rimayɓe ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar to meneka to toɓoji kewɗi ndiyam caami to e nder meneka hecci hanki ñande nogas e goho lewru secciɓi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho tuggi kay toɓoji ɗi tuggi tan ko tuggi 2 heures jamma ha 7 heures subaka galleji kewɗi noon nani ndiyam hawi dag waɗi kadi galleji derguitiɗi jaaduɗi e wame yimɓe hewɓe noon kolliri tigui oɗo saaha joni ko egguɓe koɗande mumen eɓe mbaɗi erago noon fade laamu ngu nde waɗataɓe kay haaɓe mbawa hebde koɗande hano hannirtini to Burem paɗena to Burem noon gila keneeli ƴiwonde arwanide kay tawnode toon to arnode to Burem yaadi ɗon tigui e yoga tigui e to yoga e bildiji guila sengueji ha e bildiji école aji taw ko école aji école premier cycle woni école aji fondamental guila nden noon faade oɗo saaha joni teskama fodde temedde jeegom suka élève tawa kadi e nder ɓen hen 58% ko sukaɓe rewɓe e oɗo saaha joni mbaɗata kuruji men ko nder caleje caggal kay ngala ɗiɗon kalasuji men bildiji ɗi foof ko jaaduɗi e keneɗi ɓe mbaɗi erago noon faade laamu ngu nde wallataɓe kay ha école aji ɗi mbawa fewntede ko ɓuuri yawde e yaccade koto gawo paɗena to gawo noon accident lawol waɗi accident lawol waɗi tigui mayɗo goto waɗi ñande nogas e goho gonɗen no lewru jeeɗiɓiri o gonɗen ni ɗo goto wasi hen fittade mum e Dewle lawol tawa kadi koto nokku to wiyete Bulgundin ko kañum yo secteur noon ko kañum ferɓodiri e moto moto goto moko ponoje tati woni ko wiyete tricycle neɗɗo goto wasi hen fittade mum hollirama noon saabi accident on koko fati excès de vitesse woni tigui doknu fakkinde no fewi kabaruuji men ɗemgal pulaar sono mima to leydi Mali paɗen koto kabaruuji men joolam jaɓeri koto leydi Inde alkamisa hanki o alkamisa hanki o leydi Inde yerɓi yerɓande musde no fewi to woni glissement de terre tawa saabi ɗum noon ko toɓoji kewɗi ndiyam camino toon e nder district Moray Garde ene tawa tigui e nder état mo Mahsatra to hirnague leydi ndi noon ko toɓoji kewɗi ndiyam caabi ɗum camino toon noon saabi ndeɗon yerɓande leydi ko famɗi kala capantati e jeegom neɗɗo wasi hen fittadu muɗum yimɓe hewɓe kadi ko ɗon koɓe yitede ko majjuɓe meɗo woni ko wiyete porté disparu koto leydi Chine paɗen toonne ko toɓoji kewɗi ndiyam caami toon to leydi Chine to ko saabi ɗum noon saabima noon yolade mawdu no fewi waɗi toon noon capanɗe joyi e goho neɗɗo basɗo hen fittade mum ha tengti noon e nder ngoɗo wuuro wiyetego Zhengzhou noon ko capital région mo biteɗo hen e ɗo saaha joni ko tinillaji mawɗi ɓe mbaɗi hen e wondude e tiwoji mawɗi e groupe aji mawɗi moto pompe uji ko ɗum tigui gone siɓade e oɗo saaha joni gam yidde siɓade ndiyam kay saabu kay wuuro ngo yoga e galleji ko biɗi teppa ndiyam koto leydi Haïti paɗen balle sappo joni noon caggal kay wargo oɗon biyetenoɗo Jovenel Moïse gonɗoɗo horeji leydi ndi ko aljuma hannde on tigui woni dernier hommage makko o waɗnama hommage makko noon ganasi mawde no fewi nden ngoɗo wuuro wiyetego Cap Haïtien ko wuuro ɓurgo mawnude tawatego to rewo ilto ko ɗon kadi bammakko nder ngoɗo wuuro woni tigui bammakko to fo lela ene woleli e nder ɗeɗon bammude kanko Jovenel Moïse noon ko sala bammakko ɗon tigui o wirnite hollirama kadi caggal wirde nde ma waɗane ko wiyete mausolée ma maahe e dow yenade makko koto leydi Turquie cakkito
ciftoɗen to leydi Turki noon bateau jollunoɗo 49 émigrant woni ɗannantanoɓe ɗanne suuɗeɗo ko bateau mabɓe tigui yuwi e nder maaje kadde ɗe leydi Turka e oɗo saaha joni noon ɓeɗon mutoɓe koninkoɓe faabo tawateɓe e maaje kadde kala nana goni e jiilaw men gam yidde kay dandude ɓeɗon 49 neɗɗo taw ko yooliɓe e oɗo saaha joni ko jagorgal kalfinaɗo ko fati en nden kay ekkisal woni ministre de la défense kañumma ɓayini kabaru o musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruuji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko miñi men sehil men Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on.